Salam, ko no wayi? Ça va. Ah, e wayrindiri no? Hin ko examen ji ɗi. On gaynino noon? Hi. Ah, minen no luttan men examen. Ko ɗum ni? O livre ɗo ko livre pottal sonnaaɓe juulɓe jooɗiiɓe Liège winndi mo fii janngugol paykoy koy Pulaar. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A yiidi miñan an? Hii, kanko ɓurtana baafugol kono mo yehi juulugol. Wi'uɗaa ko pottal sonnaaɓe juulɓe winndi o livre ɗo? A wi mi yii déjà o livre ɗo ko téléphone jaaja. Roni min e jaaja mi yaltina ka fête maɓɓe. Kono livre on haali fii mum? Livre on o wowlay ga fii piiji buy. Hino ga fii innde kulle ɗen, innde ñaameteeji ɗin. Min ɗo wallii lan buy. Si ɗa faalaa non hendagol mo, ko honno waɗirta? Normalement, kala ko postoni ɓe. Hii, ko non woniri. Tawi si ko Liège ga wonɗaa, ka nodduɓe fotton nokku goo, ɓe jonna ma livre on. Tawi si ko woɗɗiti wonɗaa, ka addan ɓe adresse ma on, ɓe naɓirante mo par poste. Addi mi o livre on kadi. A wi mi yiila tun ka late winda. Hii, ko non woni très facile, abbi mi holla ma. In ɗo ɓi comme ɓiɗɗo, ca comme conndi, ƴa comme ƴamal. Ah oui, c'est facile, hein. Jaka satta. Man ne jaaja mi sonna livre on, inchallah. Min kadi mi yetto bureau on ɓe soodana mo. Allahu cippini Qur'aanu deftere e on jemma lewru konturuye. Koto kon no innete lion en Pulaar? Ko gayuuri. E ɗum ɗo non? Ko buruure. E ɗum ɗo non? Ko nagge. No waawi Pulaar. Allez, janngen Pulaar. Allez, janngen Pulaar. Konturuye, inde fewna e laawol kisiye. Allahu cippini Qur'aanu deftere e on jemma lewru konturuye, inde fewna e laawol kisiye. Joomi an ko yaajuɗo yurmeende, hawrindin men e suumaye. Joomi an ko yaajuɗo yurmeende, hawrindin men e suumaye, suumaye, suumaye barkinaandu, suumaye, suumaye, suumaye barkinaandu.